holko waɗi Ibrahima Kurmo gardiiɗo Orano Mining Niger nangede ñande 5 lewru 5 ɓuru holko waɗi ha joni omo e juuɗe toppitiɓe kisal Niger kono kadi halfinaɓe service aji humpitoji laamu ngu hono DG DSE ko namde ɗen mbawa jabade tawo waɗi lebbi tati caggal nde halfinaɓe kisal Niger pawi Ibrahima Kurmo junngo e saaha nde ɓe garno wadde njiilu doole nder gollorɗe o sosiyete Orano to Niamey. Ndeen o sosiyete fransnaajo hollitino wondigol nangugol ala dalilu ko belanteje ɓole caggal ɗum Orano waɗino wullitande faade sariye leydi ndi kono nden ñaawo andanina avocat Ibrahima Kurmo kollirani dalilu timmuɗo wonde kay gardiiɗo Orano ina e juuɗe DG DSE e yontere yawtunde nde ñawore yettima to yeeso ñawirdu Niamey e ngol noon ñawirde nde holliti wonde o alhaali rewani lawol saabu gardiiɗo Orano Mining Niger fotani nangede tawa ala yamirore te humpitaka hay hunde e tume ɗe fawa ko ɗum waɗi nde ɗaɓɓi yo o woppite nde ɗaɓɓande noon suwa tawa latade